بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. derɗiraaɓe mi hofni on kofgol ngol islam ɓaawo man to on ciftori en ɗon no bolwa haala tarbiya. en bolwino ha en jotti ha at-tarbiyatul ijtimaiya, en bolwino mawadi'ji ɗuɗɗi kadi ha en jotti hande bo to Allah ceniɗo muuyi en bolwan ha haala hollugo ɓingel no ngel wadata e goɗɗo nayejo ko bo mo ɓuri ngel duuɓi. en bolwino no ngel wadata e saaroji e heddiɗiraɓe, mo ngel yadata sobajo magel, hande ko nandi bani ɗum ɗo pat en bolwino. to hande bo no ngel wadata be goɗɗo mawɗo mo ɓuri ngel duuɓi. goɗɗo mo ɓurima duuɓi te a teddina mo. ɗo sera bo holla ɗum ɓikkoy, kala mo ɓuri koye duuɓi fu koye teddina ɗum, mo ɓuri koye andal koye teddina ɗum, mo ɓuri koye kulol Allah koye teddina ɗum, mo ɓuri koye diina koye teddina ɗum, mo mari daraja koye teddina ɗum, ardiɓe koye teddina ɗum, ko nandi banni. to kadi imam Tirmizi filli daga to Anas ibn Malik o yini laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinni. o wi'ata hadise won ngol derkejo teddinta dottijo ngam dalila duuɓi mum ni, illa Allah ceniɗo hoddiranamo kanko bo yaake to o mawni mo teddinta mo yaake o mawni kanko bo o nayi. to no Abu Dawud filli be Tirmidhi daga to Amr ibn Shu'aib, oɗo en andi kanko bo oɗo filla daga to baba mako kayum bo ha mama mako. o wiyata laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina. wonday be amin goɗɗo mo en ɗanaki min pamaro amin anditanayi min haqqe mawɗo amin. wato sai ɓingel teddina mawɗo, sai mawɗo bo enɗo ɓingel. nonno Abu Dawud filli daga to Abu Musa al-Ash'ari o wini laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi inna min ijlalillahi ta'ala ikramu dhi shaybati al-muslim wa hamilil Qur'an ghayri al-ali fi wal jafi an wa ikrami dhi sultani al-muqsit. hadise wol man ko ngol wi'en o wi nder teddingo Allah on ɓi adama teddina jawmu dandandol laatiɗo julɗo. ɓi adama to teddinimo ɗum Allah on o teddini. nono gonijo alqur'an mo mawnitoraki be maare wudinayde bo ɗo wiitonde tum, on man bo ɓi adama to teddinimo ɗum Allah on o teddini. e nono teddingo laamiɗo laatiɗo adilijo, ardiɗo to ni o laati o adilijo, teddingo mo ɗo ɗum teddingo nder teddingo jawmirawo on ɗum woni. kala mo teddini mango Allah fu o teddinan himɓe tato ɗo. o teddinan nayejo, o teddinan gonijo alqur'an mo mawnitaki, nden bo hande mo jangata nde tumɗo hutinira nde, e bo o teddinan laamiɗo adilijo. no Abu Dawud filli daga to Maymunum no Abi Shabib, wato o filli kanko man bo o wi Aisha, goɗɗo torotoɗo wari no yaali Aisha hokki mo tamsere. goɗɗo feere bo lori wari ɗo mari limse boɗɗe, Aisha jo'ini mo ha mum o nyaami. nden ɓe ƴami Aisha ko waɗi o yaka a hokki ɗum tamsere tan saali, o bo a jo'ini ɗum a nyamni ɗum. Aisha wi'ata o woni laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi no jippine himɓe fu dedei darajaji maɓɓe, ko moye fu jogore ɗum banno foti. goɗɗo marɗo daraja darjiɗineɗum.
to har riwaya feere o wini laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam umri min an nunzila nnasa manazilahum, laaɗo Allah umri min jippina himɓe jipporle maɓɓe, ko moye fu min dokkita ɗum daraja mum. E nono muslim filli daga to Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi mi hollama ha koyɗol, wato mi hokkama siwakewal, sei worɓe ɗiɗo ngari, goto ɓuri duuɓi, sei mi hokki siwakewal go mo ɓuri famɗugo, sei wi'ama yam hokku mawɗo on, sei mi hoosingal mi hokki mawɗo go. To kadi ɗo holli en to himɓe ɗon ɓe ɗo ɓurdotiri duuɓi, mawɗo ɗo on kadi artirte ha hunde hokketende, nden pamaro lutta hokkego. E holli en bo sei mawɗo ɗo teddine, wato hokka mo daraja dede ko leɓanimo. Anzilu nasa manazilahum, annabijo wi jippine himɓe dede jipporle maɓɓe. Nonnon ande Imam Ahmad filli be sanadu cahiɗo o wi'ata yo yaake wafdu Abdil Gaisi wari no ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum qissa andaka, kamɓe man ɗon ɓe ɗo gecca men ɓe mbi min ngari ha nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, sei sahabo en ceyi masinde min ngari min jotti min tawi ɓe. Nde min jotti ha annabijo ɓe mbaɗani min babe jonde, ɓe teddini min, ɓe pesinani min babe jonde, min jooɗi. Annabijo jaɓɓi min, o do'ani min, sei o laari min o wi'ata moy woni jagorɗo mon, mo woni ardiɗo mon. Sei min cappi min pat ha Munziru no Ais, min winda oɗo on woni ardiɗo amin. Nde Munziru go wari ɓaditi ha sera annabijo, sahabo en mbaɗani mo babal, ɓe teddini mo, ha o wari o yotti ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam. O wari o jooɗori her wakkire ñamre nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Annabijo jaɓɓi mo, enɗi mo, ƴami mo habaruji leddi maɓɓe. To kadi qissa man kan jutka, to en gaddani qissa kaɗo haala hollugo ɓe teddini hande ardiɗo maɓɓe ɗo. To ngam kanko on hande woni mo ɓuri daraja ha maɓɓe. Nder kuje laatiɗe ɗe himɓe jaɓan fakat, ɗe himɓe hadise be sahabo en pat ɗo potti ha dow mum be modiɓɓe fuu, wato andugo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Hande toni o wardino be sahabo en, annabijo on ɓe artata wernugo haala teddingo ardiɗo, nden ɓe teddina mo heedi her wakkere ñamre maako, bana Abubakrin Siddiq ɓe mberna ɗum kayum bo, nden ɓe lutta wernugo luttuɓe. Sei ɗum man kadi ɗum laati ɗum sunna on tokkaka ha umatore annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Kala nde himɓe ngari fu mo ɓuri duuɓi be ardiɓe ha maɓɓe, be modiɓɓe, be marɓe daraja, ɓen man ɗo kamɓe on artata suklanego kadi. Ɗum man ɗo ɗum nediji islama. Nonnon hande kuje ɗon ɗuɗɗe ɗe dottijo ɗo hande handinte ha mum. To bana julde jama'are ɗo, to en keɓi hande derkejo janguɗo be dottijo janguɗo, dottijo ɗo on en ardinta. Nonnon to himɓe ngari ɓe bolwan, hande sei ɓe ndara nder maɓɓe mo ɓuri duuɓi kañum on wolwana ɓe. Wato himɓe ngari ɓe pat haala ngota waddi ɓe cuɓan goto nder maɓɓe wolwa ɗo, ɓe cuɓa mo ɓuri duuɓi. To nonnon ha hokkugo, ha hoosugo, jaɓugo pat hande ardiɗo ɗo kañum on ardinte, en marɗo duuɓi ɗo kañum on ardinte ha ɗon. Ngam Muslim filli daga to Abi Mas'ud o winelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o laati oɗo fonda balbe amin ha julde, o wi'a pote pondidire ta luure, to on luuri ɓerɗe mon luuran. O wi'a yo jam en ande laatiɓe hande mawɓe ñuufiɓe, kamɓe man on ɓe kedda be am. Wato ñuufiɓe kedda be am, ni annabijo wi'ata ñuufiɓe kedda be am, nden hande tokkiɓe ɓe, wato to himɓe ɓe duuɓi 60 en ɗo ɗon ɓe kedda be liman. To ɓe marɓe ande dey, ngam to liman hiri heɓa hande no ɓe paltira ɗum, nden ɓe duuɓi 50, 4 tokko kadi, nden hande ɓe 30 tokko, banniwa ha kaza kadi, ha warta ha ɓikkoy ha ɓaawo. Tata goɗɗo o laato o famɗa duuɓijo
nden wala ko o andi bo o yawa fer o wara o daro ha saffoli yeso ha ɓawo liman o semtan nyande feere o semtan liman suggantan oɗo dari o suggititta ɗum to ma bo hande o anda kanko o luuti sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam dotti en ɓurɓe mo duuɓi be ɓurɓe mo ande ɗon. imam bukhari be imam muslim filli daga to abi yahya al ansari o wi abdullahi ibnu sahalin be muhayyisa ande ibnu mas'ud ɓe ngari no ha khaybara o wi yaake man bo yaake ɓe jaton man ɗo khaybara ɗo ɗon ha dow sulhu sei ɓe ngari ɓe cankiti ha ton muhayyisa ɗo sei wari ha abdullahi o tawi abdullahi ɗo lakkito ha nder iyammu ɓe mbari ɗum sei o warti ha madina abdurrahman ibnu sahal be muhayyisa be huwayyisa ɓiɓɓe mas'ud go ɓe ngari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam sei abdurrahman fuɗɗi ha wolwa ha yecca annabijo no haala salori sei annabijo wi mo kabbir kabbir wato ban wigo accu mo ɓuri on duuɓi on wolwa abdurrahman ɗo yaake ɓe o yaadi be muhayyisa ande be huwayyisa ɗo yaake man abdullahi o kanko on ɓuri famɗugo duuɓi nden kanko on bo ɗo wolwa sei annabijo wiyata mo aa kabbir kabbir accu goɗɗo mawɗo ha nder mon wolwa to kadi qissa ka bo ka ɗo holla en goɗɗo mawɗo on handinte kañum on heedata yeeso kañum on hande hani wona ha yeeso ko ɗume fu to oɗo wondi be famarɓe to kadi nonnon se goɗɗo o holla ɓikkoy ɗo semtende bo se goɗɗo holla koye semtende en andi en jangino hadisewol feere no ko sali no ha haala teddingo goɗɗo mawɗo ɗo ngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wino wato himɓe tato ka wala mo yawnata ɓe sei naafikijo ha ton ɗo wino dhu shaybati fil islami wa dhul ilmi wa imamun muqsid o wi jawmu danandol ha islama be jawmu andal be laamiɗo adilijo kamɓe ka to goɗɗo yawni ɓe goɗɗo man o naafikijo wala mo yawnata dottijo sei naafikijo wala mo yawnata modibbojo sei naafikijo wala mo yawnata laamiɗo adilijo sei naafikijo to en mbi rabbo fiɓidira ɓikkoye be semtende holla ɓe ko woni semtende semtende ɗum gikkuwol bongol semtende pat ɗum hayru tabrani filli o inelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi ya aisha law kana alhaya'u rajulan lakana rajulan saliha annabijo wimo to ni semtende ɗo laatotono ɗum goɗɗo da goɗɗo man o laatotono ɗum salihijo ngallu laftare bolle ñidduɗe kanjum bo to ɗum laatotono ɗum goɗɗo man laatotono goɗɗo hallende ibnu majah filli be tirmisi daga to anas ibnu malik o wini laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ma kana alfuhshu fi shay'in illa shana wa ma kana alhaya'u fi shay'in illa zana o wi bolle laftiɗe ñidduɗe ngallu ɗum laatatako ha hunde ni koyna ɗum aybinande semtende bo laatatako ha hunde ni koyna fawnande imam malik filli be ibnu majah daga to zaid ibnu talha ibnu rukana ɓe ɓantingol bo ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wini laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi inna li kulli dinin khuluqa wa khuluqu lislami lhaya o wi kala dina paɗɗo mari gikkuwol mum ngol heftorte islama bo ko woni gikkuwol mum ngol heftorte ka semtende to goɗɗo julɗo ni o laatan o cemtowo tan to o semtatani o wonday be islama imam bukhari filli be imam muslim daga to annabijo sallallahu alayhi wa sallam hadisewol bingol wal haya'u shu'batun min al iman ngol jungol en ta'ingol ha dede haaje men on ɗo o wi semtende ɗo ɗum yebre ha nder geɓe imanako imam bukhari filli fayin daga to abi sa'id o wi lagar kuntu ala ahadi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam gulaman o wi mi laatino mi derkejo ha zamanu annabijo fakuntu ahfazu minhu o wi miɗo dursi daga to annabijo miɗo dursi wato kuje ɗuɗɗe ko annabijo wi miɗo dursi amma wala ko haɗatami wolugo ɗe yecco himɓe ni sina ngam worɓe ɓurɓe yam duuɓi ɗon ton kanjum waɗi mi wolwata ase holli en
ko a andi hunde to wodi mo ɓuri ma duuɓi ɗon o andi nde kanko bo sai a rena kadi, hatta ma ko o andama sai a rena sai to o heftai on a wolwa. Ngam en andi no qissa Abdullah ibn Umar wato yake annabijo ƴamino haala leggal dibinohigo, en bolwino haala man to on ciftori ha ko saali. Annabijo ƴamino sahabo en Abubakar en Umar en Usman en pat ɗon nder himɓe. Annabijo ƴami wato haala lekki, nden hande ɓe pat ɓe ɗon dara ha leɗɗe gonɗe ha ladde. Ase Abdullah ibn Umar ka hefti ɗum dibinohi on ko annabijo wiɗo, en bolwino ɗum sai o wolway, o wi wala ko haɗi mo wolugo ni sina ngam himɓe ɓurɓe mo duuɓi ɗon, baba mako ɗon, Abubakar en ɗon, kanjum waɗi o wolway. Nde ɓe keftay ɓe ƴami annabijo nde yecci ɓe lekki go o tawi ɗum ki o numannogo ɗum dibinohi on. To goɗɗo pamaro ɗo sai leesa kadi. Nonnon sai hande rabbo holla ɓikkoy koye ummanto goɗɗo bo wodi himɓe ɗon ummanteɓe wala ko waɗata dagi ɗum. Goɗɗo ummanto koɗo, ummanto yahowo jahangal, ummanto modibbojo, ummanto goɗɗo nayejo marɗo duuɓi, ɗum ɗo ɗum needi. Imam Bukhari filli be Abu Dawud be Tirmizi daga to Aisha wi ma ra'aytu ahadan ashbaha samtan wa dallan wa hadiyan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam في قيامها وقعودها من فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وكانت إذا دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم قام إليها فقبلها وأجلسها في مجلسه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل عليها قامت من مجلسها وقبلته وأجلسته في مجلسها. حديث والمنقل بخاري في اللي wato wiyata Bukhari fillingol be Abu Dawud be Tirmizi daga to Aisha o wi mi yayi goɗɗo mo nandi be hande annabijo hakkala yakeji funi iga ha yaadu mum ha jonde mum ha ɗume mum fu ɓuri Fatima kam ɓine laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam on nandi be annabijo masin. O wi ne laaɗo Allah toni Fatima wari ha maako o ɗo ummano ɗum, o ummo o daro o hebbo ɗum o jo'ina ɗum ha babal jonde maako. E nono annabijo bo to yahi ha Fatima bo ɗo ummo darano annabijo hebbo mo, nden hande jo'ina mo ha babal jonde mum. To kadi ɗum man ɗo ɗum asli ha daranago goɗɗo, ha ummanago goɗɗo marɗo daraja fu. Goɗɗo wi'an ana hadisewol wino mana magol wino mo yiɗi ha hande himɓe ummano ɗum ka pat o taskano jonde maako ha nder yiite, o kangol man ɗo mo yiɗi himɓe ummana ɗum ngam mawnitare on. Amma to o wala haaje ummanego man on, a ummani mo wala ko on ha dow ma, a teddini mo bo. En andi no hadisewol annabijo yino qumu li sayyidikum fu ala sa'dugo. To non hadisewol garowollo kangol bo Nasa'i fillingol be Abu Dawud daga to Abu Huraira annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi kana yuhaddisuna fa idha qama qumna qiyaman hatta narahu dakhala ila ba'di azwaji. O wi annabijo do yewta min ni se min don jodi se annabijo ummoto ummi minin bo min ummo min daro min do ngi'a mo ni o do dilla ha o nasta ha yo garewobe mako nden min jodo. To ngol bo ngol holli en hala ummanago goddo mardo daraja. Nono Abu Dawud filli daga to Amr ibn Sa'ib o wi hewti mo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ɗon no jooɗi se baba maako ha musidinal wari se annabijo saɓɓani mo limse mum o jooɗi, nden dada maako ha musidinal go bo wari mo musini kayum man bo o saɓɓani mo wakkere limse maako fayin, o saɓɓani ɗum wakkere limse maako wakkere feere jooɗi kayum bo wato o seki limse man o saɓɓani ɗum ha kote feere jooɗi, nden derɗi ko mo musidini bo wari nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ummi jo'ini mo ha yeeso mum. To kadi haala ummago ɗo on en gaddani e qissa ka. Nono Bukhari be Muslim filli Sa'd ibn Mu'az haala kam wino on jontago. Sa'd ibn Mu'az yake o balmano en andino ɗum qissa andaka nde o wari ha julurde annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi ansarin ko en qumu ila sayyidikum aw khayrikum, qumu ila sayyidikum aw khayrikum annabijo wiri ummane ha jagjaye ha jagorɗo mon ko bo hande ha mo ɓuri on.
ni annabijo wiiri. ɗo holli kadi goɗɗo marɗo daraja ummante, bana ardiɗo, bana modibbojo, bana wartuɗo jahangal, bana koɗo, bana dottijo, ko nandi banni. ɓi adama ummantoɓe kadi. hadiseji ngari ɗuɗɗi cahiɗi tabiɗɗi ɗi hollata goɗɗo ummano goɗɗo. to nder maji ɗo hadisewol Ka'b ibn Malik, hangol ɗo en andi ngol muttafaqun alay. oɗo yecca en qissa maako yaake o luutino o yahayno konu Tabuka go. en andi ɓe kombanoma, ɓe ɗon no ɓe ɗuɗɓe ɓe kombama. o wi mi wari miɗon nufo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yaake nde tuubu maako jippi. en ɗo janga qissa man wa ala thalathati alladhina khullifu ha suratu tawba. o wi mi wari miɗon nufi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, sey himɓe ngari potti be am jama'aje ɓe ɗon mbaɗanami barka be dalila tuubungo Allah jaɓaniyam. ɓe ɗon mbiyami litahnika tawbatullahi alayka, tuubungo Allah jaɓanima ɗo yo ɗum seyne. o wi miɗo warani ha mi yotti mi nasti julurde. o wi ɗon ni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo jooɗi, himɓe ɗo taari mo. sey Talha tumno Ubaydillahi ummaniyam ɗo yaawa, wari safotiri be am waɗaniyam barka. Ka'bu to wolwi qissa ka fu o wi wato o yejjitittaka haala Talha ummani mo wari waɗani mo albisir ɗo, seyni mo waɗani mo barka ɗo. o wi haala ka o yejjitayka, kerol ngurdam maako tum oɗo siftoraka, oɗo teddinira ka Talha, oɗo yiɗiri ɗum be maaka. to ka ɗo bo holli en haala ummanago goɗɗo. annabijo yankiray ɗum bo oɗo jooɗi wakkati man. himɓe ande modiɓɓe, himɓe ande ijtihadu, modiɓɓe waɗoɓe ijtihadu ha hadiseji ɗi ɓe paami dagan goɗɗo ummana jawmu andal, modibbojo be jawmu daraja ha hande munasabat bana mobre waɗi. on modibbo man wari yotti, ko hande ardiɗo wari yotti, himɓe ummoto jaɓɓumo. to amma ko tabiti haala wiigo haɗanoma haala ummago man, hadisewol ngol mi wino on nane, mo yiɗino hande ha himɓe hande ummanomo pat o taskano jonde maako ha yiite ɗo, ɗum ka to laatake ɗum ɗon ha ɓernde goɗɗo mawnitare ɗon ha maako, oɗo yiɗi ɗum on. eno no rabbo ɗo holla ɓikkoy haala hebbago jungo, kanjum man ɗo bo ɗum wangingo yiide on nder nediji société ji goɗɗi feere, ko ngam ɗum wala ha men ɗo. wato ɓikkoy mbowa hebbago jungo mawɗo, bana saaro maɓɓe, bana goɗɗo hande mawɗo, ɗum teddingo mo e bo hollugo yiide. ɓingel yankinano mo, hormiɗina mo hande hebbo jungo maako. ko handititta ha dow man bo hadisewol ɗon ngol Ahmad wurtini be Imam Bukhari wurtini ngol ha deftere mum adabu sahir, na ha deftere Bukhari andande ɗo, ha adabu sahir o wurtini hadisewol man. Abu Dawud wurtini ngol be hande Ibnul Arabi, wato ha haala wafdu Abdul Qais go ha qissa man. o wino lamma qadimna al madinata ja'alna natabadaru min rawahilina fanuqabbilu yada an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa rijlah. o wi wafdul Qais, Abdul Qais go on ɓe ɗo ngecca en ɓe mbinde min ngari ha Madina, min mbaɗi kadi min ɗon jawɗo nonnon jippo ba'anteji amin wara hebbo jungo annabijo be kosɗe maako. to ɗo woni asli kadi ha man, ɗum dagi ɗum ko ngam en anda ɗum ha société men bo. Imam Bukhari filli ha adabul mufrad, o wi'ata yo ande qadimna faqila dhalika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa akhadna bi yadihi wa rijlayhi nugabbiluha. hala qissa wafdu Abdul Qais go ha jonta, kamɓe man on mbi min ngari, sei ɓe mbi min nda ɗo on nelaɗo Allah, sei min ngari min nangi jungo maako, min ɗo kebbo be kosɗe maako. Ibnu Asakir wurtini daga to Abi Ammar Zaid ibn Sabit, ɓe gaddani mo mba'antewa ha o wa'o. sei Abdullah ibn Abbas wari nangi ɗowirgol mba'antewa go, sei Zaidu wi'ata mo sotta haɗo, yaaɓi bappaño nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. sei Ibnu Abbas jaabi mo wi'ata hakada umirna an naf'ala bi kubara'ina wa ulama'ina, banni min umra min mbaɗana mawɓe amin be modiɓɓe amin.
en andi Abdullah ibn Abbas bo o jangi ha Zaid ibn Sabit buran mo duubi dum modibbo mako o jogani dum ngeloba ha wa'o kanyum ma teddiniri mo ngam bandirgo mako be annabijo wi mo sotta ha do wato mi hunatama kanko bo o wi kai nonno min umra wato nonno annabijo umri min badana himbe mawbe be modibbe an bo a mawdo a modibbo am sai Zaidu wiyata hokkam jungo ma hollam jungo ma sai Abdullah ibn Abbas wurtini jungo mum sai Zaidu go hebbingo o wiyata minin bo ni min umra min badana ahlu baiti annabijo amin ni min umra min badana lenyol annabijo amin to do man dum hujja kadi ha hebbago jungo go eno non Imam Bukhari filli hadabul mufrad daga Suhaibu o wi ra'aytu aliyan yugabbilu yada al-Abbas wa rijlayhi o wi mi yi aliyu do hebbo jungo Abbas be kosde mako fu Hafiz Abu Bakr o filli daga to Abi Malik al-Ashja'i o wi mi wi li Abi Awfa libni Abi Awfa mi wi libni Abi Awfa nawilni yadaka allati bai'ata biha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi wi mo liyanam jungo ma go a sappani nelaɗo Allah be mum ɗo fana wala ni ha se o liyaniyam jungo mako go hokkiyam go fagabaltu ha kebbi mingo mi hebbi jungo mako go to ka ɗuman ɗo ɗum asli ha hebbago jungo kanjum man ɗo bo en mbi ko ngam ɗum wala ha men ɗum ɗon ha islama to kadi non won nediji ɗon ɗi hani rabbo hawra ɓikkoye fiɓidiramo be maaji o hefta no hutinirta ɗi kanji bo nedi no nyamirta no yardata to o wari ha goɗɗo no silminorto no dungtinirta no yewtirta to o ɗon nder himɓe no o hofnirta goɗɗo to wodi hande mo maayi ko won masibo waɗi ha nokkure eno non no o joɗorto ha nder himɓe to o waɗan wanyo no o waɗirta wanyo man no o hofnirta goɗɗo nyawɗo to goɗɗo ɗisli no o waɗanta ɗum nediji ɗiɗo bo sai rabbo hollita ɗi ɓikkoy to kadi jonta en ɗon dara hala nediji nyamgo nder nediji nyamgo wato rabbo sai holla ɓikkoy ɓe loota juuɗe maɓɓe diga ɓe nyamai nonno to ɓe nyami bo ɓe loota ngam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiya hadisi on ngol Abu Dawud filli be Tirmizi daga to Salmanul Farisi o wi barakatu ta'ami al-wudu'u qablahu wal wudu'u ba'dahu o wi ko woni hande barka nyamdu kam lotugo juuɗe iga nyamai be lotugo juuɗe ɓawo to nyami Ibn Majah filli be Bayhaqi daga to Anas ibn Malik o wi mi nani laɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo wiya kala ɓi adamajo mo yiɗi Allah ɗuɗɗinana mo khairu ha saare mako pat o loota juuɗe to ni hande nyamdu mako wari joɗake e nonno to o timmini nyamgo bo o loota nonnon o holla ɓikkoy to koye nyaman sei koye bismo ha fuɗɗode nyamdu koye getta Allah ha timmode nyamdu ngam Abu Dawud filli be Tirmizi daga to Aisha o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi idha akala ahadukum falyadhkur isma Allahi ta'ala fa in nasiya an yadhkura isma Allahi ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirah o wi to goto mon nyaman o inna Allah e to o yejjiti innugo Allah ha fuɗɗode nyamgo bo to o timmini o wiya mi fuɗɗiri be inde Allah ha fuɗɗode nyamgo man be ha timmode mum fu Imam Ahmad filli be tana mum fu annabijo sallallahu alayhi wa sallam o laatake to oɗo nyama be to oɗo yara fu o wiya alhamdulillahi allazi to o nyami be to o yari o wiya alhamdulillahi allazi ad'amana wa sagana wa ja'alana muslimin to o nyami o timmini ko to o yari o timmini o wiya en getti Allah mo nyamni en yarni en waɗi en julɓe nonno o holla ɓikkoy ta koye aybina nyamdu kadi derɗiraɓe wakkati men ma waɗi sei en kaɗa ha ɗo sei darsere men warore en lora en puɗɗita ala nediji nyamdu man ɗum Mahmoud goni on keɗiti ha siriya ko larani tarbiyatul atfal mbiyete ka annisa'u wal atfal Allah cenɗo fondu en famnu